assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatu bandam en weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine ma fedde hebde sukaɓe afrique mi salmini on e gardogol denɗam abdoullahi sar e wondiɓe muɗum walla jiɗɗo muɗum foof en garti kadi hande oɗo alkamisa moƴƴa malaɗo ko fati e yewtere meɗen darde debbo e nder galle e wallodorde Houleye Abbas Sow e wondiɓe amen foof e kadi e rendo weltare TV e banggue sengo rewɓe atu yewtande en darde debbo e nder galle hande nayattoɗen ko banggue debbo e galle muɗum ko fati e debbo kadi e servugol ko fati e ndefuji jiɗɗen yewtude heewi ɗo mbiɗen debbo ko jaajƴo ko defowo ha heewi taw joom galle mum wiya ko bonnowo ration heewi ɗo debbo wiya ko jowataɗo taw joom galle muɗum ene manta ɗum weɗi ne walla ɗum wadde économie joni noon jiɗɗen yewtude est ce que yajje defde ha heewa yimɓe ñama ha kaara ɓe mbi seede karɗo ko heddude ɗum ko bonande walla neɗɗo foti ko wadde économie ration defa seeɗa haari harani e eɗen keewi wiide kadi e nder konnguɗi meɗen pular wiide o ko ɓi galayel walla o ko ɓi cuurel neɗɗo o woni jowtade est ce que ɓi galayel foof woni defowo seeɗa est ce que ko ɓi cuural fof defata ha heewa walla ko jikku neɗɗo tan ɗum noon eɗen jiiɗi yewtude hen ha mbawen famde e hol hen ko ɓuuri e hol hen kadi ko suuɓa e hol hen kadi ko foti e ɓeɗo rewɓe sifaɓe ɗo henna ɓe e goto e foof kadi jogui kadi hen miijo muɗum e haala mum ɗum no bisimilla moɗon nde ɗo toɓɓere mi salmini mi juurima bandam en e kala kadi firguita hen kadi on ñagama yafuya no mbiɗen ni to nayorɗon hande ɗo feere debbo biyeteɗo ko Karay Sira mo defa ko heewi yimɓe ne ñaama tawi ni yimɓe ñamat tan ha kaara walla kedda saaha seeɗa tawi tigui wondani e bonande joom galle makko wiyamo ko bonno guura eyyi ɗon ne fawi koye gonka joom galle makko nde tawno aduna woni hen ko kaldigal joom galle makko ne wawi taw ne yiiɗi ni ko defata ha galle haara ko ha heewa ko tawa ne yiiɗi ɗum kono noon tawa alana ɗum doole taw joom galle o ko dañata ko heewani ne yiiɗi kadi suba fo pini ɓe kuɓɓa jeygue foyre huɓɓa e galle o so tawi noon wonno doole ɗe ɓurtirta e barme o ha yimɓe kaara saaha ha kedda seeɗa ɓe mbawata huɓɓude foyre ñande foof ɗum ɓurtat guura joom galle o dañata e nder lewru o e ɗum alay saago wonde e kaldigal ɓe jewtida o anda doole gorko makko dañal mum e hattal mum to tolni ɓe mbaɗa mesure koye mabɓe ɓe ganda holko ɓe mbawata defde e ñalawma o caggal ko wayno wona worɓe ne liggo taw koye lebbi tan jowiti so lewru ma eɗa andi an hande ko tel o tan dañata e nduɗo lewru tel dañata e nduɗo lewru o ko hen ñamata ko hen jarata ko hen mbatta kastari ma hirande bottari ka ñawowo an e joom suudu ma an e ɓesgu ma saabu neɗɗo ko joom tewi ƴiƴam ñawat sellata foof aɗa waɗi ɗum sorale e nder salaire ma pamɗuɗo o e aɗa waɗi kadi surprise aji aduna saaha hunde ne betta hettuma foof koye nder oɗon salaire a wawa ñamde ha kaara ha kedda no jiɗirɗa ni kono suba foof aɗa wawi ɓedde ko mbawɗa tawi ko kilo mbawata harnanma tan ha kedda ko kilo e libar eyi aɗa wawi ɓedde kilo o tan taw suba foof kam ɗon ha lewru ma e suba foof ma toggu kilo o ñamon hay son karani ha keddi ɗum kam ma jeeyi huɓɓe galle o kadi mo dañ ko darude ɗon ɗum ɗon fawto koye guura babiraɗo galle o dañata o alay saago famodira ɗum e joom suudu makko wona joom suudu yidde manore tan kaari kayne defane ko Karay Sira cattina gurdam joom galle ma nde tawno ne wawi hankkadi barimo jokto doole haɗamo wone gueɗe haɗamo dañde wone gueɗe haɗamo kadi wadde wone gueɗe nde tawno aduna o ne heewi mboƴaji ne heewi sohlaji wona rewdu tan liggante ala foof nana hen
fof nana hen ɗum alay saago wona kaldi kam. eyyi jaam Allah hiire moon bandiraɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe on calminama on juurama ñaganama joom Allah moƴƴere en calmini ko heɓɓi ko ɗo guila subaka ha joni kala ko jippiɗo en calmini ɗum en calmini bandiraɓe foof machallah eyyi on jarama wondiraɓe rewɓe toɓɓere moɗon eyyi ɓi cuurel ala ɓi cuural ala ko ɗum konngol ngol fulɓe huntorto noon kono noon sa yurnim konngol ngol haaɓe nder kongol haari kono enen kala ko gowɗen hani en keew heddade hen tan kono ɓi cuurel ala ɓi cuural ala neɗɗo ko neɗɗo tan eyyi kala ko Allah yeeɗi ɗum kadi ko ɗum dañata ko e nder ɗum noon peccittuɗen eɗen mbaɗa yimɓe ɓe wonde o ko ɓi cuurel o ɓi cuural kono noon kam min kay hadde ko neɗɗo waɗata économique ina moftano janggo yo taw han yoni eyyi min to banggue yiyandam kay debbo dal tawi tottama ko deefi yo tinno deefa ha yona wiide ina itta hen ina hedda pour en cas janggo anda ko janggo addorta ɗum dal ɗum laaɓani fodde ko totta ko han yo waɗa han yo waɗ ɗum tan ha ɗum yona eyyi si ɗum yonani kam yo waɗ tan tottaɗo yo waɗ dal yo waɗ tan ha yona eyyi si yonani kam anda ko tottuɗo o woni tottani ko yoni on ɗum dañ eyyi jarani hen fel kono noon ɓayde tan debbo tottama ha yoni ala fof ko ŋappirte ina faada hen ha janggo ɓayde anda janggo tawoyta ɗum ko moƴƴi jorto tan jogui yo jogo on jorto mo jogui janggo yo jogo Allah ina wawi addu janggo ko ɓuuri heew ko yiiɓe hande ko kono kam vraiment debbo kam fotani softude defde seeɗal ha ɓurti ɗum ɗon ɗum addata ko probléme jamallah ñallema bandiraɓe tawteɓe weltaɓe ɗiɗonde dinama jamallah ñalletinama bas jarama kettima toɓɓere nde ɓuuri de komo jotaka o kadi jotede ko jikku wayno koye jikku ɗum ko jikku ene waɗa yimɓe aɗa yiyaɓe eɓe jogui ni ala ko mankiɓe kono seeɗa tan ɓe jiɗi ɗum ko jikku tan hankadi noon joni tagori o taga mum konko jotaɗo ɓe waɗi yimɓe noon kamɓe hayso ɓe ngala ko ha heewa tan hayso ɓe ngala ɓe koye tan gadori eyyi ɗum kam ɗum kam ɗo banggue am ko jikku tan ɓe yimɓe aɗa yiya yimɓe kamɓe ɓe jogui ni kono mbawa defde ha heewa kamɓe kalde ɓe jettuman kat ko seeɗa tan soɓe jogui yimɓe soɓe ngala tan ko seeɗa tan ɓe defata yoɓe yimɓe noon kamɓe so yimɓe noon woni soɓe ngala fof ko ha heewa tan ɗum kam ɗum tan ko jikku e kadi amma to banggue wiyete ɓi galle walla ɓi galil ala aɗum yaha tan kono waylo galil no wonta galle galle no wonta galil ko noon tan ɗum kam fawaki on e banggue jotede walla wasde jotede aɗa yiya galle tan oɗo ara ko neɗɗo joom daraje o yeeɗi tan walla ko joom baɗal galle ummi to aɗa yiiɓe to tew galle ɗo gonnuɗo janggo wopto caggal ɗum kam fawaki ɗum hayde hay nokku aɗa fawi amma no banggue jotede ɗo noon ɗum kam ko jikku tan mbiɗen jarama. assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh Ouleye Abbas Leye a salminama juurama kadi a ñagama duwaw a nentama duwaw to ganduɗa to woni kisal gueɗe nden kam yo duumo e ma ha ila yawmi din ani kala pullo tello toon ɗon debbo ko poɗɗo tan defte ha heewa wattine yimɓe ñaama kono debbo ration ne woodi defa seeɗa gonda e nawle imagine gonda e nawle walla gonda e peccorma walla gonda e goɗɗo on defa ha heewa ɓattine an defa seeɗa gorko ma wi ko an woni banɗo pewno ration an woni ballowo ɗum déjà oyo ko bonno à cause de halɗum an defata ko seeɗa yimɓe ñaama seeɗa gummo o noon defata ko ha heewa yimɓe ñaama ha kaara kedda walla yimɓe ñaama kam ha kaara fota e mumen mi sikku ballowo gorko mo woni ñamminowo hoore mum ñammina gorko ngo to kadi ñammina woɗɓe par ce que ñamde sa hanne hoore ma tan ala baraji mi calminama on juuram jafɗuno o jooɗi ɓi juuti seeɗa machallah kadi noon weltare fulɓande dinima kewgo ceerno Moussa Abdoulaye Sall bandiraɗo teddo en calmini fo en juurima en ñaguima duwaw en neldi duwaw e toɓɓere rewɓe yontaɓe rewɓe weltare TV e sowtoyol Penda Dia nomira tedduɗo wayi ko kañum e ballal hulima tan so debbo jontaɓe gueɗe kadi en mbiya tan machallah waɗi fayida e kadi eɗen mbiya debbo nder galle kam darde mum no heewi e kadi woni debbo kadi ko debbo garɗo kadi debbo ni woni debbo galle ko ñamminowo jarnowo pijowo ko jalowo uddotiɗo ko ari fo taw mbo wawi heɓɓade
ko on ɗon woni debbo galle minen min mbiya tuga to gure amen kadi mbawa anduno mo woni an ko on ɗon woni debbo galle kono noon defde nde ha heewa takani wonde ɓuuri cuural deftude nde seeɗa kadi takati wonde ɓuuri cuuril kadi ko jikku tan wonata neɗɗo noon kono neerani ko noon tan ɓuuri an ko hoɗoroyde kadi defde ha heewa defta yimɓe galle ñamone ɗum takani bonnude jawdi kadi hiñade galle kadi haɗa defa seeɗel kadi defta piccel yimɓe ndenda bool tawa kadi oya nokkat tan immo oya nokka immo ɗum ɗonne kadi ko ɗum lebdi galle saabu yimɓe so tawi ɓerde mum ɗuɓani e galle ɓuuri amde ko soɓe golde guurani waccidango metta wadde noon ko debbo kam moƴƴini tan ko defowo ko heewi deftowo ko heewi ɗum takani bonnude galle kono ko jikku wonata e ɓerde neɗɗo noon no hoɗini tan ko noon hoɗoroyta. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe on calminama on juurama on jettama on ñagama duwaw tuggal ma tan gueɗe ɗo wonno buuɗalirmede subaka on jarama bandiraɓe fof gaari hen no feewi woni kadi ñalawma cellal ɓalli on beltanama hen no feewi no feewi no feewi no feewi hawana seeɗa se mbiɗen limta tan ko joli ɗo ko foof en juumata tawno eɗen jagguno ha ɓurti tan ko joni dañƴen dañde yaajede seeɗa no fotiri kala ko noonne kadi en beltima beltinima toɓɓere bandiraɓe men rewɓe sawtowol dendi men sokhna Penda Dia taw kadi jippini ɗum ko sokhna Houleymata Abbas o golle moon jooɗi peewi bandiraɓe rewɓe on jarama Seydi Dia diɗo hen nan namde ɗiɗi mantiniɗe debbo dokketeɗo dépasse defowo taw kadi ganduɗa ko totta ko ene yona o defa tan ko hakkidi ngam anje bonnude walla ni o totte ko famɗi o defa ɗum wiye ko kiitaɗo ko defi foof ko seeɗa ko hinga yimɓe mbiyama ko hinga ko defi foof ko seeɗa timmata walla ni debbo nehaɗo e galle mawɗo walla jibinaɗo e galle mawɗo walla ni jibinaɗo e galle tokoso woni cuurel e cuural mboɗo andi kam gueɗal gotal ne woodi saaha so tawi kono dokkirten no jiirumi eɗen dokkira ni eɗen dokkira dépasse ni rewɓe ko mayɓe eyyi saabu sa laari galleji men ɗi no mbayni noɗi mbayi hewde yimɓe ni noɗi mbayni so wiyama neɗɗo yo deftan yimɓe ñaama ha kaara hedda haari ala hen woodi hen ko reedu ƴuufi saabu ñamde koma waɗa vitamine so wonti ko maaro tan nebam seeɗa tan ne ndiyam tan ligguimaji mum timmani mbawrude mum timmani eɗen gandi ɗum ko wiyete tan mataw ko bonande maaro won hen ko jiyami saabu joomum ƴakkat tan ha tampa goppa guertoɗe cikko ɗum noon ko bonande nden bonande noon dayi'ul mal haram nan annabi sallallahu alaihi wasallam wi bonnude jawdi ne harmi bonu jawdi ne harmi wiide tan mbaɗen laccira heewa ten so nde waali ɗi ufat sen gayni dokken jawdi nde bona kadi en ngala nokkuji bawɗi moftude saabu en ngala firgoji en ngala nokkuji ɗi mbawɗen moftude ɗum noon neɗɗo yo def ko moƴƴi ko weeli ko dahmi tawne waɗi vitamine kono wiide tan so en keddani en karani ten so en keddi en dufat ɗum ko bonande jawdi ko bonnata hande noon janggo duttoɗa kadi aɗa ɗaɓɓoya kadi ɗum noon moƴƴin tan moƴƴinde nde ɓuuri saabu holɗum neɗɗo so rokkama seeɗa yo ƴeew moƴƴinde seeɗa o waɗa ɗum ha safa ha dahma ha feewa taw wona omo waɗi hen safuji ɗen lebta yimɓe ala taw ko ñamde wande fayde hunde vitamine so tawi ɗo rokkama ko heewi yo def ko moƴƴi ñande hen taw ko ñamde moƴƴere ko wayno wadde palatuji ɗiɗi ɗuma ko sauce ɗuma ko ñankatamo fewna ha feewa liye hen yimɓe ñaama ha moƴƴa goto foof tina ñaami saabu eɗen gandi wonko dahmata sa ñaami hen seeɗa tan a haarat wonɗo keɗata luukoɗa ha guite maɗa e looƴo reedu heewa goddol ɗomɗa an fof tampa lisɓirɗa taw ala fof ko dañƴa hen ɗeɗo gueɗe fof ne hen. Assalamu aleykum warahmatullahi weltare ɓiɓɓe fulɓe andudene ma on calminama on juurama on beltanama no feewi machallah darde toɓɓere moon darde debbo nder galle machallah on nayirema kadi ɗo foti nayirede on nayirema kadi ɗo feewi eyyi ko noon de debbo kam mbiyeten hen tan ko fonde foof kaldigal goto foof yo anduɗo poos mutol ni kadi noon waɗi noon kadi koɓe totte ha heewa ɓe taaƴa ko totta koɓe taaƴen hakkude ɓe def picca
mbi yo Allah suuru menen ɗum ɗon debbo sikki defi kadi woto def ko bonnata woto defa ha ko takata bon kono yo defa ha ganduɗa temɗe hen foof ma welta walla gonɗo galle foof ma andu hande kaari yonta woni bone tan ko defto fecci siko fecci ummiɗo fo sodoye biskit walla sodoye mburu yo Allah suuru menen ɗum ɗon on neɗɗo so wiyama debbo galle tan garɗo fof ko galle jokkototo te ñamo fof kadi ko galle ñamata tawi a tottama ko yondinta ko yondinta def no fewirat ni pewna ha feewa waɗa yimɓe ñama haɓe kaara wonno ñamminde neɗɗo ala ko bonnata ko nafoore ɓolde nan ko noon a anda ɗo posma tolni sa waɗi ko joom galle makko kam kasata ɗum kam ko hakkude moon ko jewtigal tan woni foof jiiɗa ha yewte waɗi en kadi ne jiiɗa waɗ tawa ngala no mbaɗiɗe waɗi en kadi ɓe totte ha heewa ɓe calo ɓe mbaɗa siiɗel jiɗɗo seeɗa ko jiɗɗo seeɗa tan jiɗɗo heewi noon ko jiɗɗo ko heewi tan heewi noon tana ko ɓesdi wala ko ustata neɗɗo ko wadde ko heewi ɓuri wadde ko famɗi kono wiyete ko ɓi cuurel walla ko ɓi cukkel ɗum wonata tan ko jikku waɗi yimɓe ko seeɗa tan koɓe mbawi def hay soɓe tottama ɓerɗe mumen mbawa defde ko heewi waɗi hen noon soɓe tottama hay soɓe tottama seeɗa ɓe mbawi ƴettu jawdi mumen hay soko nogas neɗɗo jogui walla capannayyi mabɓe ɓe ƴetta ɓe mbatta hen ɓe defa ɓe ñama haɓe kaara ɓen noon ne wiye janggo e jaam wona heeɓe nuskata te wona kadi heeɓe mbasata wonde defde ha heewa ñammina yimɓe ha ɓerɗe ɓooɓa ɗum machallah ko moƴƴere mere woni hen on calminama on beltanama no feewi machallah assalamu aleykum warahmatullahi a salminama a juurama madame Thiam ko noon min kam yiyandam on debbo kam wona debbo galle on debbo wona debbo galle oɗon gandi ko heewi gorko hewani tuttude dépense ha wiyano tuttiri naggam walla fewni naggam wonno ñallata ɗon worɓe hewɓe ñallata galleji mabɓe soɓe tottori ɓe jeehi ko an hoorema an woni debbo o sa deefi ko an foti mbaɗa moƴƴo defa ha heewa tawi haɗa jogui noon mo jogaki kam noon ko Allah acci ɗum mbaɗa ha feewa min kam yiyandam ɓe rewɓe tan mbawɗo noon wade foof yo maklite ɗum kam wona ko feewi wonno neɗɗo kala ko waɗi ko ɓesgu mum waɗani kala ko liggani kadi liggani ko hoore mum neɗɗo kala tampere nde tampuɗa aduna ko hoorema tan sa tampe golle ko hoorema sa tampi a ñammani yimɓe a tampi hen fof ko an jobbidi fof ko an jeeyini ko an waɗanteni ɗum tagui neɗɗo sina waɗa tan yo waɗ ko moƴƴi waɗa kadi warda ɓerde mum lamde kadi wasa dojjude wasa defde ene doka nodde yimɓe ene gedda ɗum foof yimɓe kadi jikkuji potani waɗi neɗɗo mo jikku mum ɓaadi tan haɗa nodda ɗum haɗa gedda ɗum woyi tan o yiyata hoore mum ɗum fof yimɓe ene foti ɗum rentade no feewi no feewi no feewi surtout ma an sa woni debbo galle fof ko rondata koma ko an tan wawi moñde ko muusi muñ moƴƴi foof so Allah jaaɓi so ɓesguma arima ɓesiraɓe ma lomtoma walla ma dañ lomtiɗom te ha tampata janggo e jaam kono kam debbo defowo ina dojji walla defowo seeɗa kam ɗum kam yo Allah suuru men ɗum ɗon kala bawno ɗum wadde no wawi wahlide sawawa kono noon jikku noon wonde ko weeɓani waklide neɗɗo kam no jikkirini pour waklito ɗum weeɓata neɗɗo par ce que haala Qur'an mbi loji ɓoccite guilingol keccol comme dal jikku wona ko heewi ko waklitto jikku hewani waklitade heɗen no jikkirini tan noon heewi mawni assalamu aleykum warahmatullah bandami on calminama ono so e kuuɓal gartugol denɗam Abdoulaye Sarr wondiɓe mum wallidiɓe mum foof mi salmini juuram dumduɓe fof juuma madame Diop an wonɗo a salminama kadi a juurama madame Thiam a salminama Boubacrine a salminama Heli Abbas mi salminima kratili doka toɓɓere debbo e nder galle mo fof on calminama fay limtuɓe juuma Mamadou Ibrahima Sow salminama juurama ɗum fof kadi en hen kamɓe kettimi kam machallah no mbiɗen ni tan ko fati tan e debbo e nder galle ɓeɗo rewɓe ɗiɗo surtout worɓe ɓe kewɗo defde tan ekkuni mi waɗa ekkuni mi defa seeɗa mum
parfois neɗɗo defa woni rewɓe hen no guuɗi defar ko seeɗa nokkana gorko o ha heewa ñaama so ene gondi yimɓe e galle sukaɓe ñamata ha kaara ɗin woni sukaɓe sayateɓe jawon jibini ɓiɓɓe ko sayare kala ɗo nodda wonno karta galleji mum ko holda fof ko ɗum jooɗi so ɓoyi won tan ni ko wiiɓe guddi ƴeewa cuuɗi mburuji wonno karta e nder galle debbo jotaɗo kam min ken ko banggam to ala fof ko kalmi hen